بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بني جول من غير دولة يوم الجمعة yewtide moɗon e kadi jewte garɗo ene kadi jinnaɗo yesde jinnaɗo Thierno Amadou Tidiane fam siyan baɗo ele kam kilinkade ande noon ko ñalawma aljuma lewru mawludu ene yaara balɗe joyi balɗe nayyi ande ko nayyi mawludu on hen mbi ko nayyi mawludu on hen ko joyi ande kam ko nayyi mawludu ande ko nayyi mawludu ɗi jogui ɗo noon Thierno yiiɗi yewta ndimɓe seeɗa e julɓe kadi ko jiiɗi kadi famille seeɗa ko jiiɗi kadi famille julɓe kadi njuuɗo lewru wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal de keɗɗen ceerno men ceerno Mahamadou Diallo jeyato wojji kanko waɗanen muqaddimo hade min arde yewtere men jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile e nder legal men killinkara galle men ceerno Samassa en calmi dendagal jinnaɓe seereɓe sirifaɓe dendagal dente meɗen. hande kadi Allah newni no ceerno Mamadou wiri ni ko aljuma ma ceerno yewtanen inchallah ko fate gurnam nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kadi ko fate e mawluɗo kadi mawnide mum inchallah martabaji gonɗe hen inchallah bandiraɓe kadi belto hen no wawi waɗande en hitande fof kadi inchallah eɗen mbiya kadi ceerno kadi yo Allah junno gurdam ma yo rontin kadi ɓesgu inchallah yo ɗaccu ɗental men inchallah rabbuna. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmitimama en tan goto ko calminɗa ko anne kadi mi salmitimama mi salmitanimama dendagal juɗɗum woni wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. wona no hande wonno yewtere meɗen ponɗen wadde yewtere huftidinde ko alarba tan ha alarba ponɗen wadde sen tarde mbaɗen alhamisa e ñalawma fof noon e ko yahata e hunde fof kadi e waktu muɗum hunde fof kadi e waktu muɗum kadi bandiraɓe hewɓe ene ɗon inde Ahmad Tidiane Alpha Mouhamadou Sile nde ene juutiraɓe mbaɗe tan Ahmad Tidiane Alpha ba Ahmad Tidiane ba ka heeɗi walla Ahmad Tidiane Alpha ba ka heeɗi ɓaadi ene sattirade sabu hay ceerno Ali mo ceerno Ahmad Sampo leɗɗi kañum hoore muɗum kañum wi ko Alpha Sile ala ko Alpha Mouhamadou Sile ene ɗeɓa jiɓorade ɓe feewi ɗum noon kam so tawi watta on lor mbaɗa tan Ahmad Tidiane Alpha ba ka heeɗi walla Ahmad Tidiane ba ka heeɗi eyi jaru ɗon jafa ɗon noon eyi joƴƴinen ɗo bandiraɓe ko yewtere hande yaltude télé fulɓe e diine l'islam yewtere mabɓe aljuma kala beetawe 11h ha fayi midi walla ko nande hen eɓe keewi yaltinde yewtere ko faati e l'islam ceerno Ousmane Diallo ko e yewtantuno julɓe e l'islam he yewtere nde ɗon ene ɗeɓi hawnade ene ɗeɓi weñade e anade ene ɗeɓi hawnade e weñade e anade yewtere nde wiwata hande nde ene ɗeɓi hawnade e weñade e anade sabu nduɗo lewru ko ndewru annabi sallllahu alayhi wa sallam yaltuno e muɗum feeñno e muɗum feeñande windere nde Allah feeñin ɗum nde Allah feeñinta ɗum nde waɗi maale nde feeñi nde kadi waɗi maale sabu hay Iblisa e hoore muɗum kañum hoore muɗum joguino hen fayre joguimo hen sunu joguimo hen fof Adamu alayhi salatu wassalam dendagal annabaɓe fof kadi o weltiniri ɗumen kadi jibinede annabi sallallahu alaihi wasallam ko hen julɓe ndewi weltare noon nde neɗɗo jibinande maɗo ko ɗum ɓaɗato kay e mantu ɗum so mayi onon bandiraɓe maal pulaare kono kaldanmi battodiren hakkillaji kanko Ousmane o noon o wi yo yimɓe mbattu hakkillaji nelaɗo sa sallam ubba ko e suudu muɗum wona e jama so mawɗo ɗeɓi haala tan mawɗo ɗeɓe famde seerenɓe heddiɓe fof hay goto hen ubbaka e jama ala ko kañum tan ɗaccani hoore muɗum nokku muɗum e jama mum
so ɗum ala kay tan ɗaccene hoore muɗum e galle muɗum ɗo waɗete hay goto kay majjani mbiɗa mbatta hakkillaji almu mbatti hakkillaji nabi sallam ubbako e suudu mum jaabowol noon almuɓe heddiɓe e ɓe wiyoɓe gabri mahitaki jaabowol muɗumen dalilu muɗumen ko wonde annabi sallam nde maayi nde ta ubbako e suudu muɗum kam mata ɓuuri mayede ɓuran tawa ko kalɗa noon e fodde annabi sallallahu alaihi wasallam aɗa irta ɓerɗe e hijjitinde ɓerɗe fawi ko e jeddugol moɗon mawluda wona himme ma foti noon wona himme mon foti noon wona yidde mon e annabi sallallahu sallam foti noon onon wiyoɓe nelaɗo sallam wondirtake watirtake onon jomɗi salatuyel ibrahima e ngil gañgu moɗon e makke ha hande oɗum e kama salatu ala ibrahima dañu gagal moɗon e fasa gagal mo e nafa gagal so goppani goppata so goppani woppata kama sallere mbimi ko haram waɗa ko barke onon haal pulaaren ɓiɓɓe haal pulaaren ko onon kalnanmi ko onon kadi mbajotomi ko onon kadi ittanmi nde ɗo majjere ko gañgu mabɓe annabi sa sallam eko wiyete ene waɗe mawludaji makko bida min ko neɗɗo goto no dimi he canki to nokshot to cukalel ene yaara so heewi duuɓi sappo e goho salamu aleykum mbimi aleykum salam Thierno Amadou Tidiane mbimi kanngel won ɗo o wi mbatta mawlude ko peeka walla hol toon mbimi ala min gonmi ko ɗo e kayit mata sukanno ko Amadou Tidiane Diallo mbimi ala min ko ɗo e kayit ngoni nanmi waaji goɗɗo sakkimo less mawɗo wona e dow mon sakkimo wimo beele mawlude en dagui mbimi tottu kaalowo caggal ma o wone fiiɗoma haala mbimi an mbiɗo mawlude ene dagui o a ƴewata taw so tawi an wona harmani ana dagui taw wiyata jaabademi e mabɓe e dendagal fof mon wiya mawlude ene haara mi ko kañum woni karmu ɗo mi haali mi haalti so tawi mantude annabi sallam ene dagui an kam a dagaki wiyete ni tan komo dagaki kanko noctionnajo o kanko jaabimi goɗɗo kongo kanko biɗo o namdi ko wi beele mawlude ene dagui ko kanko woni mo dagaki so tawi wona ko karmuɗo o namta ko beele mawlude ene dagui an noon ceerno Ousmane yewtere ma hande ne yewtuɗande nde ɗo yewtere ko gañgu mon e annabi sallallahu alaihi wasallam mbiide on mon mbiya mawlude ko bida ɗimo ko bida mawlude ko bida kono taare oɗo bida ɓurɗo ko sunnaji moɗon ɗi so tawi bida ko mantude annabi sallam wa bidhalika qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa lidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un beele so tawi yimɓe ndenti ene beltini annabi sallam ene beltori annabi sallallahu alaihi wasallam teneraɗo Allah beltori kadi ko yidde kala jiɗɗo annabi sallam yiɗat ɗum holko waɗe ɗum malkisu sona malkisaɗo yimɓe ndendi ene manta annabi sallam maltiri ɗum ko yidde e weltorade Allah e weltorade gueɗe muɗum fof ene beltori e ɗum beltorade goɗɗum ko heddi noon gueɗe batteɗe hen ko so tawi ko rewɓe jillodirte ene harmi gon ko muɗɗagal no wawi wonde fof rewɓe worɓe kam jillodirde tan kala ɗo wawi wonde ɓaade wona nokkuji ɗiɗi wona e jama wona kadi arfa ko haram jama kadi ene waɗi sarde rewɓe worɓe so tawi ndendi e nder jama ɓaade ko waktu ko wona julde fof noon ko wona waktu fof noon en harmi rende hayso mawlude hay kala ɗo wawi wonde haysuma kala ko wawi wonde kala ɗo rewɓe e worɓe ene ndenda ceerdaka ko haram sowona e ɗiɗo gueɗe nani joni noon mbaɗɗon fedde moɗon so mawɗo ɗiɓi haalde mawɗo mo famdi yakiduna kaydam wa akidu kaydam aɗa yingra mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam gadduɗa ñalawma mo nelaɗo sallam sakkitori aduna defa e mayde sowona wemre walla e ɗayri walla hawjede walla fasigagu hadema haalde mayde makko haal gurda makko onon bandiram haal pulare waɗa ko mawlude an ka jogui lebbi kewɗi kalɗa sankare annabi sallam ko wona e mawlude kako weltare e weytare e mawnide annabi sallam mi arema e moddirgol ma eɗa yamiriɓe ma yawat ɗiɗo ɓeɗo ɓooyi faw juɗɗum dayman min keɗotono ɗum nelaɗo sallam nde maayi nde kay jara foti ko yurmede nde maayi nde foti ko woni ala no Allah addiri fof ko noon tan waɗirte ko Allah fuɗɗani yimɓe weltare nde annabi sallallahu alaihi wasallam jibina bisimillah an
ko Allah fuɗɗani yimɓe weltare nde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jibna beele an Ousmane an bayi yoɗoɗa ndiyam nan e jara caggal mo an beele an kam a teskitta ko e jangde ma walla a teskitta ko e bindi ma nde ko Allah adi welta taw e gargol annabi sallallahu alaihi wasallam ko mbimami ko nde nelaɗo sallam feeñi walla feeñata nde feeñi Allah waɗi hen maale ha heewi ko julɓe ene beltoro ko aduna o ene teddira ko nelaɗo sallam ene teddira waɗi ni an so tawi a woppi ɗum paaɗa ko e sakkitade gurdam annabi sallam e lewru no welti nde julɓe nde Allah weltirino julɓe an ko ndun ɗon lewru gaddaɗo sunnina julɓe hay so bani adama tan e goto meɗen so jibinama nde moƴƴi muɗum kalete mataw kay ko ma jibine taw walla nde moƴƴi muɗum kalete ko ma jibine ko Allah adi weltinirde julɓe beele mi waddima e Allah an Ousmane Diallo an kalɗo radio téléphone ɓe aɗa bonnita mawlude pour mawlude waɗi wattini aɗa adda haala annabi sallallahu alaihi wasallam nde maayi mi namdori Allah nde annabi sallallahu alaihi wasallam maayata nde hol piilede Allah waɗi alayhi salamu wa rahmatullah hol fiinde nde Allah waɗi nelaɗo sallam en jogori mayde hol dille nde Allah waɗi nelaɗo sallam en jogori mayde hol jeyle ñifde ɗo nelaɗo sallam en jogori mayde hol maaje ɓeɓɗe nelaɗo sallam en jogori mayde sallam ko l'islam diine nde o feeñata nde keefeeru kala ko yiɗano kala ko yiɗano Allah nuski ɗum beele kanko alayhi sallam nde o mayata wonko Allah nuski saka aɗa haala ɗum ɗo aɗa haala mayde makko aɗa haala fof mantuma taw e ko jibina ko jetta Allah e ko fili diina o ko ha ngara noon ɗe mbayde makko kala so tawi ko seeɗa ɓe maɗa ɓe juuta bahoen famɗa laacoɗen so tawi ko ɓeyne jamirma ɗum an hen toon neɗɗo kadi foti hakkilde lewru maludu nelaɗo sallam jibina Allah waɗi hen maale waɗi hen fof gueɗe muɗum fof ndun lewru so tawi an a darima hen aɗa haala ñande nelaɗo sallam sanki koni wayi koni waati aɗa bonna ɓerɗe julɓe e dow haygude kewal haal nde o jibina nde kay ko nden l'islam dañi l'islam nden windere nde dañ belam nde o maayi nde kay ko sunnu ɗum kay ko jarabe jottugal ndeɗo fuyde e ndeɗo moddide e ndeɗo hanguede oɗon goppa mantude annabi sallallahu alaihi wasallam e lewru mawlude on kaala mayde muɗum acci ha lewru ndu o mayno ndu ara ñalawma on ara kaala ade kam onon kam on pellitita on jiɗama ha gañgu moɗon e makko ara e mawɗo hankadi on kam ko mawlude en har mawlude tan onon kam so mawlude har mo harmante onon ɓe jibinaka e mawlude ɓe mbaɗatake mawlude ɓe so tawi mawlude har mi mantude annabi sallam har mi mantede muɗum e lewru muɗum jibino har mi onon lebbi ɗi jiɓenɗo ɗen mbaɗon walla ko namda ɓiyana wona nam yimɓe so tawi mantude annabi sallam e lewru muɗum ndu jibino e nde Allah mawninno ɗum feeñin hen dendagal gueɗe fof so ɗum tawi wiyama en har mi onon ɓe ganda kadi ɓe jibinaɓe onon ko gonɗon onon ya welimo onon ne hol onon ƴeew tan ɗiɗo kaaɗi bonɗi so tawi aɗa haala kay annabi sallallahu alaihi wasallam e nduɗo lewru e maydi muɗum an nde Allah feeñini annabi sallallahu alaihi wasallam nde ala fof ko waɗanaka hatta hay yefere ɓe beltima e gargol annabi sallallahu alaihi wasallam bamma ko ɓurɗo agge mo Abou Lahab ne ñande o feeñi e aduna koɗɗo muɗum Soybatul Asra meyya ari wimo baba ar ɓinguel mawne o jibini joom suur mawne o jibini hakke Abou Lahab nde aji annabi sallam nden hade muɗum aji tigi rigui wi Soybata ko mi yenima ha sabba tel kala ko woni galle he yenimo nde annabi sallam mayde hol kefere jan hol kefere jana ɗum walla an tumba abagu mon abdu mon onon fof ko huɗaɓe on fof mbaɗa ko barka on holko jogaɗo gañgu annabi sallallahu alaihi wasallam hay lewru ndu annabi sallallahu alaihi wasallam hay weltorte nde Allah weltiniri julɓe hay ndun kadi ko hen kalton kadi musibbaji ɗum andi yode mon onon radio fulɓe onon seeremɓe moɗon onon seeremɓe wiɓe ni ɓe bini mo wiyani ni mi wiitatno ha jaam ala e muɗum ƴeew tan ngal ɗo kefragal ngal fasigal ngal mbiyon on mbiyata kon hefreɓe mbiyon neɗɗo so wi juɗɗo kefeero nelaɗo sallam wi sa wi juɗɗo kefeero alay sago wonat
ma kefera gal yade mum wala yane mon sabu gañ annabi sallam kefer gañ to annabi sallam so kefer ko gañ gu moɗe annabi sallam fotini mbele maayde makko ne so tawi wayino no gurda makko ni won keddotoɗo e aduna nde o jibinande so tawi maayde makko yini holko heddoto ko Allah mom to ɗiɗo jeeli wona faris wona fof ala ko Allah waɗani e weltare nde julɓe dañi annaba fof dari ɗumen Allah ari weltin nela sallam en wawi mantude hoɗum ko ɓuuri ko Allah waɗani ɗum bon mawlude waɗani so ari omo ande ko haalata ko Allah mawni ko waɗani ɗum hoore makko ko gaɗen sallam nde ɗo yewtere nde ko yewtere fasiqeɓe nde ko yewtere nafiqeɓe yewtere hannde nde radio fulɓe ngo goo ko musiba ko bonande ko yimɓe ɓe ganduɗa khatamallahu ala qulubihim ala sam'ihim ala absarihim ghishawa walahum azabun azim ya woyli mon onon en gañ ko moɗon e annabi sallallahu alaihi wasallam fasiqagu annabi sallallahu alaihi wasallam lewru mawlude yimɓe fof goto fof ene darani weltare ko Allah waɗno ko ene yemtina ko Allah waɗno e ko Allah waɗirno adana ko Allah huɓɓirno l'islam mantir l'islam onon dara ɗon ɗum oɗon cuninira yimɓe ha debbo nana gabo yewtere ma weeli morma gabo na jara Aisha ñaam yewtere makko weeli mawdu annabi sallallahu alaihi wasallam yimɓe fof ne cuni hay goto haalan an mbiya onon ndene yewtere mbi oɗon beltima andi kay fasiqagu mon ko ɗo tiggi on yiyata ko mbatton ko dañgo mon tan e annabi sallallahu alaihi wasallam ala fof ɗo ne gewrata ala fof ɗo julɓe e dañirta jaam e jaam moɗon onon fasiqeji ɗi mbiɗon annabi sallam ko wi ko kay annabi sallam konngol muɗum ko gonga so wi tan ko gonga sa wi neɗɗo kefere ko gotel geɗɗi ɗi wona kefere haqqan walla rutto e maɗa an mbiɗnono gonga neɗɗo wiide sa neɗɗo kefere taw ala ko waɗi neɗɗo gañɗo annabi sallam koy on kay wona on wi ko julɗo neɗɗo biɗo ene wirta annabi sallallahu alaihi wasallam on ko julɗo neɗɗo biɗo ene usta annabi sallallahu alaihi wasallam on ko julɗo kono hefereɓe ha lakara min ka kala e moɗon mo onon yo Tidiane ko ɓe lakara yam kala e moɗon mbimi kefere kala luundiɗo annabi sallallahu alaihi wasallam mbima ko kefere kala luundiɗo golle annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi ko tabiri e ko Allah yamiri ko kefero وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا so neɗɗo woofi ɗum ɗo waɗani ko yamira ko woofi ko wi ko waɗi e amdu e belaɗe muɗum ɓaɗe ko tawi waɗi ko kefere wiyete iwata tan garɗo fasigagal lewru mawlude yimɓe fof enen dilli enen beyti e oɗo jamma tedduɗo mo ganduɗa jamma muɗum meeɗani arde aduna kono muɗum mo jamma meeɗani arde aduna kono muɗum aduna fof so rendi ala fo ɗo neɗɗo fokkitta ene yaha ene juuroyo walla ene barkinoroyo sowona annabi sallallahu alaihi wasallam hol goɗɗo gonɗo aduna goɗɗo annaba mayde ɓe fof hoto ɓe gonɗi hoto yiyata temedere julɗo walla temedere julɗo ene yaha ene juuroyo taw wona annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon dañi ko ɓuuri on lewru weltare yimɓe fof ene belti ala fof ko beltori sowona yidde annabi sallallahu alaihi wasallam قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وداني ملائكة كوي كجد النبي صلى الله عليه وسلم ساير نجول أي النبي صلى الله عليه وسلم كوي كويت ساير نجول النبي صلى الله عليه وسلم ساير كان الله أنا يافر نجول دي أمك يافر أكيد نجول جميعنا ولا كوار كاجميعنا ولا كذا ميعنا قد بري أدار يافر أنا كبري كوي فريقه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حالتا أجولتا النبي صلى الله عليه وسلم تو أدري نجودا تو الله جولانه ما حالتا النبي صلى الله عليه وسلم أجولتا يمودن تو الجودي غمدا تو الله جولانه ما هل دول الله غندن يدوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله كون وني كلمة الحق كلمة الإخلاص دو ون حكون الله إن الله صلى الله عليه وسلم حكون الله يجول حكون الله صلى الله عليه وسلم يجول ngol ɗo konngol a wonata annabi mbasa wiidugol hay annabi nelaɓe ɓe mbawa gonɗinde Allah ga ɓe mbiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wona kamɓe annabaɓe ɓe kadi ɓe mbawa dañde ɗum kadi taw ɓe gonɗin Allah taw ɓe mbiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anni rasulullah ɓe mbawa haalano wi mabɓe joni oɗo kalimatu biyaɗo ni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu so tawino laaɗo sallllahu alayhi wa sallam darima wi ɓiɓɓe muɗum walla babiraɓe muɗum hay hunde ala ko mbawi hedde hakkude moɗon e Allah ga on mbiyade goɗɗo konngol ala ko defini mo holko wiyata hen e julɗo wawa nanode aljanna waɗi nela sallam wawa defanade ha kay
kono kay so neɗɗo wi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗum kay hay so coggowo beyi ene wawi defana ɗum aljanna walla wona gonɗo woni kalimatu tawhid kalimatul ikhlas so tawi annabi nuhu ɓiyum ari so tawi wonko mbiɗon so tawi annabi nuhu wonko so tawi neɗɗo wawno nanude neɗɗo aljanna famɗude on noon fayida e famɗude mon andude l'islam e famɗude mon andude ko kalton so tawi ceerno on wawno nanude neɗɗo aljanna ɓeɗo annabaɓe annabi nuhu nanna ɓiyum aljanna kono annabi nuhu nanndirta ɓiyum aljanna mata an kay janggani gorani mbiɗa koye gorani kalta holon gorani nde annabi nuhu nela e yimɓe muɗum haali ko yimɓe muɗum cali qul staghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran inni da'awtuhum jiharan da'awtuhum laylan wa naharan ñande fof mban noddaɓe holko o noddataɓe e kalimatu tawhid ikhlas eɓe calo ɓiyi ko e hoore muɗum so salima ɗum ko wawani fa o halki yimɓe muɗum eɓe kaala oɗo soɗo kaala oɗo jiiɗi wajade yimɓe mbajuɗo yimɓe ko ganduɗon qur'ana wona ko fijirte walla goɗɗum e kon walla tan waɗe toɗno dutta nde Allah fodani annabi nuhu fokki ƴewtude lana ma ka ya kala joɗɗo e maɗa hisi kala lundiɗomo borama yiki Allah halki ko halkanno ko halki hen ɓiyo ɗum ko annabi nuhu beele ono dano ɓiyiɗo e Allah wona ono dino salaki ikoto ɓiɗo wuccinede hakkude mbare kanko ɓuuri bamma ko jaɓi Allah kanko salo Allah kadi o naata aljanna o heɓata ɗum walla beele kanko nuhu annabi nuhu alayhi salatu wassalam nde wi rabbi indabni min ahli wa inna wa'adaka al haq wa anta ahkamul hakimin an joomam kanko nuhu ko wi e pular ande a wi kore jam fof aɗa danda ɗum ya nuhu bidde salamin minna wa barakatin alayka wala umumin maaka an nuhu jippu e kisal amin e barke gonɗo heen wona e maɗa wona e leñol maɗa ha e korata ko no wi inna bani min ahli winde ɓiyammi yani hakkil Allah ko wima innahu laysa min ahlika ɓiɗɗo mo mbiɗa o wona e ɓi wona e koreji ma yiya innahu amalun ghayru salih ko jaɓani ko jaɓɗa ko jaɓani wottidindem ɗum woni way nandude on aljanna mbiɗon ceerno wa nandude on aljanna so almudo wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko haɗata ceerno nanduɗo aljanna hay goto wona nandude aljanna mate on janggani suratu tur والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم ما يد بندي كلام قال so tawi nelaɗo sallam mbi an abbas walla an fadimata hay hunde ala ko mbaw defanade me Allah hay hunde hay mi alanama tumi alanama ga sa wiyani la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wona gon yiki non almudu bi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la wadi ko Allah yamiri wadi wona sallam ko ceerno wi ma ya wadu badda e yamirore Allah on ronga nan dem aljanna bele so tawi ko ɗum wonno nelaɗo sallam mbi yaɓe qul la ilaha illallah قل لا إله إلا أبي طالب عبد المولى جد في مكة بابرة مكة سوني أكلي بينو وفي بديكم بيه نون متفنون الجنة ولا وناني وفي بلا ما يدو هلنجين كي يومي لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله لا إله إلا الله سو شارع مكة سبيه كو سما شارع مكة مني ورفت يكو بيكو لا إله إلا الله ما دام واسنا الجنة فلا تأجلون تأجله يا كبتونكو yaw kaltonko neɗɗo tan wawi nandude neɗɗo aljanna ceerno tan wawi nandude neɗɗo aljanna caggal kay kalimatu tawhid o ikhlas o ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu aɗa wasani juldinakira goɗɗo konngol aljanna en way leydi won sahabaɓe kañumen e nder ronguru wolde tan jaɓa heen Allah ha gasa mbare heen taw juuɗa hay waktu goto tawdino ɓendira kono ɓiɓɓe halpulare mbande halpulare woto ɓeyde wuɗɗinde ɓe Allah so nelaɗo sallam wi la adri ma adri ma yufalu bi wala adri ma yufalu bi wala bi kum ene woodi kay
cagalo mbiyan la ilaha illallah kay ara ko mbimi ko mbiyat tan madir ma fa albi wala bikum in attabi in binda kono ko ma jangete ma tab ala min ko dewmi so wana ko Allah addani am wang mako baɗo haalta ko yimma ko hefirede mbima an betona ka annabi ko haɗi malikaji rewde mana yam ko haɗi Allah jippinandema ɗum ɗo e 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 ɗum ɗo ɗum ko haajuji ko noon min dam tan koko Allah wi ko so tawi ko malaɗo ndan koko Allah wi ko so tawi malaka ndan ko Allah wi ko woto panane yimɓe ko jaton ko so tawi ko firawna mbiɗon so neɗɗo nana neɗɗo aljanna asiyatu ko julɗo tiwi mata hakkude mata kefeero en dagani ɗum resi julɗo ɗi asiyatu ko julɗo kono tifirante firawna kay ko fonno waddimo ko waɗi ngel ɗo ɓinguel accu wonan en ɓiɗɗo walla kono asiyatu kay ko Allah ko ɗum fof wanani firawna aljanna eɓe onon fof benneji ƴeewe ko yimɓe ɓe kalata ko gartiri hakkillaji moɗon ɗi gartiri hakkillaji moɗon ɗi woni mo wawata defanede aljanna tan ko caɗiɗo wiide la ilaha illallah wa la sharika lahu o goto way mo wawa taɓanede kono kala tefanaɗo kala biɗo la ilaha illallah ɓerde muɗum laaɓi mukhlisina lahu din fof ala fof ko wawana ɗum aljanna beele so tawi haawi en ɓuuri Allah ko waɗi e bani adama en koko Allah teddini bani adama ko teddina ɗum hay tawore watere wonde gabbel gotel gawri waɗi e leydi fuɗa ana waɗa berem refi ha waɗa wutadu mi ata sum ɓuletin ɓullo woto mi ata habbatin wutadu fof waɗa gabbe temedere Allah hokki ɗum nduɗo ndeɗo a ber watere mbeɗa o wakku ɗum bani adama walla ndi wona kaɗa karamna bani adama ko Allah teddiniri gawri ndi waɗede e leydi hekko te abbere wotere waɗe wullo waɗa berem refi berem fuɗi caama en waɗa gulle ha waɗa bumagal ha waɗa ka waɗa fof jibina ko ɓuri temed tati abbere o wawa ko ɗum bani adama e moƴƴere muɗum e julde muɗum e annabi sallam e wadde ɗum istighfar fiya ka hello yewtere mo tan nde radio fulɓe waɗa ko barke acce ha lewru annabi sallam mayno ara baari kam on kam ɓerɗon jiɗan ɗon annabi sallam koko moƴƴani bonne mi ko jiɗan ɗo annabi sallam bonne o kadi ko artata koye moɗon kefragal moɗon e yeddude mon annabi sallam e fasigagu moɗon lewru mawlude no foti teddude no foti waɗede barke nduɗo lewru no foti Allah teddini oɗo annabi e nduɗo lewru gila nde jibinaka maale yiyeteɗe muɗum ha nde jibina maale jiyaɗe e muɗum ha e fofof gila e hefereɓe Allah weltinir ɗum bani adama en fof e oɗo din l'islam yimɓe daro enen belto e nduɗo lewru mbaɗon ɗum ko haram ɗon kalum haala mayde acci a babiraɓe moɗon maaye kalon babiraɓe mon ndeni jibinade kañumen mbaɗnama indeji en anda on ganda hade babiraɓe moɗon jibina ko haɗon accude ha babiraɓe moɗon ma yaha mbi min mbaɗan ɗum ɗo ko nabi sallam cafi toon jon mawlude harmi so tawi mawlude harmi annabi sallam lewru nde jibino so tawi ndun lewru harmi wadde hen moƴƴere e ja onon mbi babiraɓe moɗon jibinaɓe to payi son kaali ko boni wartata ko moɗon oɗon mbiyano komi ƴettuɗo ñande ɗo docteur Diallo nde wi ɗo tan moyen seeɗa mbaɗa wawi wadde ko ala fof aduna moƴƴetaki ɗum bamo ƴetta fof de ƴettoto mi yi nane tipto baji goto wi alsan li o kadi en laaji en ñagomo kanko docteur Diallo yo yardo ya fof waɗi ni wattini ƴettoje keyin waɗi hen fof ɓenne ko Amadou Tidiane en ɓenne ko min ƴetti ɗum en walla mbattonda hakkude moɗe am ko guri fof mbawi añam kono añam wawi ñiire ñebbe guri fof mbawi añam kono añam wawi ñiire ñebbe yimɓe fof mbawi onon ko min mbawɗon immaɗo oɗo docteur Diallo wi Amadou Tidiane wi mi rewani an kam docteur Diallo an so wi mi rewani ma ko bonnatuma min an mbiɗa ko aljanna rewata e ma ko kañum rewata e maɗa min kañ jinnomi ko nannami aljanna kono ya ardu aljanna rewe ma mi rewema ala mbawa mi kay somi aljanna hen takude ma denɗam ɗum kono sa segi hen sa weltima hen hay dara goɗɗum ala bone kala ko mbiɗa men an daɗimi to an daɗimi ga so tawi ko min tan daɗɗa
alhamdulillah rabbil alamin so tawi kadi ko an tan daɗimi alhamdulillah rabbil alamin kono ko mbiyam ko kay iwata ana wi a yiiɗa aljanna min noon gurdam may ko gollanmi ko fof jaɗmi ko aljanna hay so min ɓuuri aljanna min kam Allah andinanimi ɗum kono an kam ɓaari mbiɗa ko aljanna rawata e ma te min ko mami rawi aljanna ko nden toon ko fof mami naatu aljanna denɗam yaru jam yaru jam woto lawo e meɗe woto lawo so min ɓuuri malika yo so malika kala min kam mbino tan ko an kay ɓaari ko aljanna rawata e maɗa dendi aljanna hetta ko ndema mi rawanima aljanna noon seulement yo yarema min kay jinmi ko yaade mi naata aljanna ɗum jinmi eyi alani jaɗani woto law e dow mere woto law e dow mere an daɗimi yo wona toon kalde min kay mi hata ko min tan min kay mbimi tan ko an kay ɓaade mbiɗa an andata aljanna rewata e maɗa min kay mbimi rewata e ma ɓaade ana wona aljanna ni ɓuurim kam sa darnama aljanna darnama mbi payen koye aljanna ko nafatami so tawi wonko nafatama tan janggo nelda ko wutteji ɗiɗi anani docteur Diallo so tawi tan an ɓuuri aljanna neldam jaggo wutteji ɗin ɓorɗo komi kolloɗo gonmi ɗo anani ko heddi ko no masala mo yimɓeɓe peldanma o ko yimɓeɓe pamanda ko mbiyata so debbo ma awi so debbo ma wurtima yaay boyi tan daari ɗum a seeri ɗum ko gonkay ko gonga de mi haalante ka gonga mi rewanema hande mi rewanema janggo nden koye aljanna o kay gonga ɗo mi haalante o to batte to debbo toni alay sago aɗa jogui droit wiɗo ɓaade aɗa mahi galle ma ha feewi aɗa jogui gurdam maɗa ko debbo yaltirta galle hunde fof ene taw ɗum toon ɗum koy so debbo ma yalti kañum toñma wona hay so yi yaay boyni ɗum koy ko yimɓe pamande walla won temedere neɗɗo wiyata ko ñamrata lingu wala bacci min ko en jeani min goni Casamance duuɓi jeetati meeɗani ñamde lingu wiyete ɗum sidere ngu leydi Casamance fof ciita joganiɗo debbo muɗum hattan muɗum debbo hunde fof ene taw ɗum e nder galle ɗum kay alay sago so kala ko wi debbo so yalti waɗi ene serno ene sella wona yaay boy o tan wona pour fiitade bacci ko woni walla ko woni ala enen fof eɗen koddi galleji meɗen galleji sunnaji fof ko kudda ko sura tan fil khiyabi ɗum kay ala hen ñigoɗe ɓaade kay debbo hay fof ko toon tawata ɗum so yalti jeer holko debbo yahde jeere kañum sagani e yaay boy hay baboy holko yiya ɗum hay yaay boy hay so baboy so debbo yi o serat ɗum onon koye moɗon kay woɗo mbiyatani debbo on mbiyatan tan ko so jalti on ceeri ɗum ngal ɗo gueɗal denɗi ko a jeegonga ma kono wonde ko an yomi rehe maɗa ko aljanna ala mi jaɓani denɗam min kay somi yiima mi yi aljanna paami koye aljanna joni noon ɓaade an kam mbiɗa kam an hatte ko min ɓuuraɗe min kam mi jaɓani toon taw so tawi tan an kam wonko mbawanɗami wutteji ɗiɗi gadda wutteji ɗi mawɗum ɗum ne wona hande sa heeɗima kala ɗo keɗɗa kasiramo neldam wutteji ɗiɗi so aljanna arima ɗum yaya ɓaade aljanna kam meeɗani hettande wutteji ɗiɗi taw komami mayde mi fewa mi anda ɗum sene jogori wonde an kam aɗa wuuri kam wutteji ɗiɗi mbaɗa julde wassalam denɗam ala ko jallita cegdeji aɗa awti an gonte hayɗo wini ko woni jam ko fonni ɗum jaran ɗum min kay ko min wi min kay nde kalɗa nde mi kalɗa koye ojoji mine koye nde kalan ni tan foti min kay mbiyami so tawi kay ko an jaljallo an aljanna ene rewe ma mi rewata e ma min ndewmi koye aljanna sa darnama kadi mbi aljanna darnama kadi koye aljanna ndewɗum ɗum kam so tawi leydi ndine si ko nomi naati toon falmata so tawi aljanna min hay mi wordaka omo jogui cuɗɗoɗo yo ala cuɗ kono min kam mbaɗani so aljanna darnama o darnama natami ko aljanna ɓaade ko ɗum ƴeewa so min ɓuuri aljanna ha jama gaɗi neɗɗo kay ko ɓuuri kay nafa ɗum mata comcol ɓurani neɗɗo mata faɗo neɗɗo ɓurani ɗum naftortako mata laafa neɗɗo ɓurani ɗum naftortako mata neɗɗo ɗum wona hujja mata puccu neɗɗo ɓurani ɗum naftortako daabeje otoji ɗi mata ɓurani neɗɗo ɓurani men naftortako hunde kami ɗum min denɗam yaaru jam tinno hokkam wutteji ɗiɗi ɗo e mawlud tan so aljanna arima ɗum yoya mi rewata e aljanna ni ɓaade ka heɓni kam wutteji ɗi bisimilla so tawi no addani wutteji ɗi saɗa tan deƴƴa mbiɗa ceerno Ousmane Ly to jaaɓa ko ceerno ma on sa namdima ɗum yammirtama ko kalta ko omone wuuri ñande kalɗa inde Ousmane Ly jaaɓa ñande mbaɗa weltanima haadema haalde ɗiɗo piiji paccaji mbiɗa kanko jangguinma Qur'an nani ɗum hono ma Ousmane ko giƴam kadi ko sehlam omone wuuri yanam ɗom
hande woni aljuma mbi aljuma hande artata fof onon bandiraɓe onon jalluɓe fof no potirɗo kala nde docteur Diallo neldani mi wuteyi ɗo e aljuma kono no ari no fotiri won min jadate ko yiɗi fof mbaɗi ɗo huɓɓi ɗum wassalam ɓaade kay mi wi rewata e makko ɓaade ko aljana rewata makko o wima leydi asma ndenda kanko ɓuurimi janngude Qur'ana kanko ɓuurimi Allah kanko ɓuurimi janngude ɗum kay mi jaɓi so tawi ko an tan ɓuurimi fammata ba yo ɓuuɓi min kam mi yetti Allah so tawi ko an tan goto ɓuurimi mi yetti Allah anne kadi so tawi kadi aɗa o fof min tan heedi caggal mi yetti Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala dendam ko jiɗɗa fof hanki kadi mi wiɓe ɗo radio fulɓe kadi eɓe gaddi hen kan hano goto yiyata Ibou Kane Alaji Mamadou manda ko Alaji Mamadou Dia Ali Mala Diallo kam ronde fota bo Diallo meɓe tan ɓe ganduɗa kañumen eɗe molela jiyata docteur Diallo en Alaji Ibou Kane en Ousmane Diallo en jokken goton bandiraɓe mbatta hakkillaji moɗon oɗo jamma kala no e juuɗo biyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yo woɗɗum weltade no Allah weltinirno tagore muɗum nde ni yo woɗɗum weltare weltorade no Allah weltirno windere nde ni kala ko fuɗɗata e leydi e ko yata e leydi fof weltima sona keferu sona iblis e ɓesmo muɗum yo Allah dandu ene ɗum sunnoto e oɗo jamma tan fedde iblis kamɓe yo mawɗum harmi de kamɓe goni fedde iblis sa wona hande waɗanno yewtere meɗen Allah jarama on jarama yewtere namde moɗon won namde no ɗumi jiiɗa e oɗo tan mbinoɗomi mawɗum tan harmi ɗo tan dagi o mbimi waɗa woni mo dagaki mawɗum kay kamen waɗa ƴeew an saɗa dagui taw goɗɗo téléphone kam ɗo wi ene yiya seeremɓe ɓe ene ɗanno anniɗo yeeyo juma waɗɗaki ɗum kono seeremɓe ene ɗanno so gari e jumaji mi yo juulnu mbimi kay ene woodi so bone duñ en taaro ka tan noon ko duñco o merete o merete noon ko seeremɓe meɗen yooɓe mbaji o diineji ɓe ko ɓen ha jofte yimɓe meɗen Madina Gounass naɓe seeremɓe mbimi ha ene woodi kay kala ɗo yiiɗa goto mabɓe ari yen aljuma julni ko ɗanniɗo ko kañum jeeyi ɗon sabu ko heewi e guure he kala ɗo ɓe cinci mbaɗa ɗo juma umata o ene jamra bamɓe julɓe so gari guure kañumen jullata ko mbaɗi ko kayne ko an tan woni mo anda walla on tan woni mo anda walla ɗum welani ɓe gara e guure he kamɓe mano jamaji mabɓe kañum e galleji mabɓe kamɓe mbaɗa e jamaji mabɓe ko galleji mabɓe so gari ɓe junnat ɓe gola ɗon hoɓɓe fami so nanamre tan gure ɗe ɓe cinci ɗe ko kamɓe mbaɗi hen galleji mabɓe galle hen fof kadi ɓe mbaɗi hen juma mabɓe ɓe mbaɗi hen kadi almami mabɓe so ɓe gari koɓe junnat so ɗum ala so tawi ɓe gari hay so yimɓe mabɓe keyano hayso jamaka so jomum fof irrima yo goto mabɓe juul yoɓe juulno tawaɓe ɗon ɓe kañumen kamɓe nder ɗum e bindi ɓe juulnat namdal makko ni jabol makko ni en daganiɓe ɓe mbiɗaɓe kañumen mahi galleji mumen mahi jamaji mumen e jumaji mumen so gari almuɓeɓe keta ko caggal soɓe jamiri woni juulno wassalam e namdal maɗa ngal neɗɗo namdi no ɗum o alani noon inde makko jimi tan komi windi o wi wonde ko mbinomi maydu jultono ɗo inde muɗum ko o wi on ko Ummimi Tidiane o noon wona Ummimi Tidiane haalama haaldam kanko waɗi sappo e tati neɗɗo woni adda Ummimi Tidiane o wodani Ummimi Tidiane on ko ansariyanke Ummu Sulaym bintu Milhan ɓe e jadanno koye kunu annabi sallallahu alaihi wasallam kala gañiɗo cafra kanko Ummimi Tidiane o koye Uhudi o wara omo yahano noon mo ƴewtoyo mayɓe omo wonde Abou Tidiane ko gorko jambaro dowrowo kañum Aba ibn Yazid Salman al Farsi Sa'd ibn Abi Waqqas kamɓe pelli Qadisiyya omo jaayi ɓen kurbinde o jambaragal kanko Abou Tidiane omo yada e sallam haɓe birti ɗo ko kari ɗo kari woni nena sallam ko ɗo de nenam leli mbaɗa ñagani mo duwaw ya sallam darti ɓe juultaki ɗon ɓe gonani tato ɓe gonani nayi ɓe haydara nelaɗo sallam kadi juulani ɗo wi tan ko donnon nelaɗo sallah sallam dari duwanimo ɗon ƴeewo defte moɗon min kam mi yeddani ɓe mbi mi yeddani ɗum mi yedda hay goto koy ala kono min kam ko mbaɗɗano kalmi ko kay ala wona bon oɗo noon juultaɗo o ko yamannajo
Jafar ibn Abi Talib ummi ma Hafsa Abi Musa al-Ashari kay men gummima Yaman ɓe gardi ko ɓe laaɗi jeeyati walla ko ɓe nayi koye ɓeeno arde so ganda kanko o jippi galle mawɗo Abou Salih goto ansari en koɓe ko ɗon o woni o ga ummuɓe jano on safranno ko so yimɓe gañama e walde o ga ko pitowo jama o ko yamannajo oɗo noon kañum ko ansari en wata coow heew ko mberlima ngal ɗo namdata de duuɓi tati ala wona noon wona on ƴeewoy goɗɗum mi laaɓani on deedi kay mi wi on jeehe ƴeewo defte tel mon taw toon jeehe ƴeewo defte ha mbasano yiide fofden koye moɗon kono wiide ene fennirami ni ala on pamdiri ɗum wona gonga wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yewtere mbaɗen hannde tan fadde kam no oɗo jaɗal bonnirnede annabi sallallahu alaihi wasallam ni ana bonna ɓerde julɓe e nduɗo lewru ganduɗa ko weltare mo jiiɗa hannde fof ene welti ene parana affaire jibril annabi sallallahu alaihi wasallam gara oɗon ulla hon leydi oɗon kaala haala mayde kaale mayde babiram moɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh galde kiɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile e yewtere men ko faate mawninde nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe dente men WhatsApp e dendagal julɓe tawtoraɓe almuɓe arɓe e wirdade joni kam fof ɓe calminama ɓe juurama haala assalamu aleykum almuɓe arɓe wirduɓe joni ɓe kam fof ɓe calminama ɓe juurama ɓene jooɗiɗo dental ɗo